bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jam hira mon hande ko ñalawma alhamis 11 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen non ko hanki pellugol hono kanko biyeteɗo Charlie Kirk ene wayno kamɓe FBI ɓe no continue yiilade hol temedere ujunere dollar fawama e dande makko so tawi o yitama kanko gardiɗo FBI mo ɗaminama waɗ conférence de presse toon to Arizona e kikiɗe walla jamma hande habruji men international ko toon Qatar ɗum noon ko caggal nde kamɓe Israël ɓe jani toon to Qatar conseil de sécurité des nations unies kañum foof jaɓodiri wonde ko kamɓe ko Qatar ndimagu leydi mum no foti renede ƴeewen kadi ha hande réaction ngaji kamɓe États-Unis koɓe kalno e kadi holko Qatar nawe ha hande pewji ko fate no yobtade habruji men international ma en jokkodir kadi hono kanko Mamadou Samba Diallo ɗum noon ko directeur de rédaction radio Jowol Sare mo gonɗo toon to Guidy makko o rokken kadi page mo joginen ko fate tuɓoji baɗɗi toon to Mauritanie e kadi ma en jokkodir caggal mum hono Tidiane Niang joɗaniɗen toon to Nouakchott kañum kadi toppiri ko fate coftal ɓalle o rokka en toɓɓere meɗen page nde coftal ɓalle ɗon gasnirten habruji men international ma en gartu joni jañiɗen e ɗiɗo titre uji bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hira mon ɗum noon habruji men gueɗoɗen ko toon to États-Unis tugnadi kadi ko yalti e AP News e kamɓe CNN hono kanko ɓandu makko kanko Charlie Kirk ɗum noon pellaɗo hanki toon to Utah taw no wone conférence toon to université goto ɓandu makko nawama toon to Arizona ɗum noon tugnadi kadi ko yiyama hono kanko vice président mo États-Unis kanko Jeudi yiyama kanko hoore makko mo jeeya e dusɓe goski makko toon to Arizona e kadi koye avion makko kanko Air Force 2 kanko Charlie Kirk hen ɓandu makko nawa ɗum noon siftinto nden ko kanko Charlie Kirk kadi ko neɗɗo jaarowo duuɓi 31 kadi ko neɗɗo jeeyaɗo e parti projet ji ko fate en mawninde Amérique kadi ko neɗɗo kaɓanteɗo no fewi ko fate haqqe yimɓe jogiiɓe perlaji pour sodde perlaji walla jogade ɗum kadi ko neɗɗo kañum hoore mum ko conservateur kadi ko neɗɗo supportude Donald Trump no fewi kadi ligguiɗo campagne uji Donald Trump no fewi tugnade hande ko winda e AP News ɗo fella ko université toon gonɗo toon to Utah kadi wonno ko jabade namde ni ko fate en pellugol kewgol joni gol ko mbiyata mass shooting ɗum noon e wayno ko oɗon saaha kanko hoore makko o fella pelluɗo mo oɗon e tugnade hande habruji ko fuɗɗi yaltude taw ko FBI yaltini ɗum jogui ko fetel mo ganduɗa kadi ko pellugol ngol kuure ɗe ko jawɗi ko supersonique mbiyata ɗum ɗo fella ɗo maayi ha hande tugnade ko yalti e CNN e habruji FBI ɓe mbi wonde ko oɗo sadio ɓe jeyani ken won temedere ujunere dollar kala jiituɗo kanko oɗo pelluɗo walla tumaɗo ko kañum felli o kala jiituɗo kadi kalɗo to woni ko wonde fof ko oɗo sadio ni wayno ko kamɓe républicain ji surtout conservateur uji ɓe puɗɗinoma neldude e nder médias sociaux ji message uji ko ganduɗa mawnide kanko Charlie Kirk e kadi ene wayno déclarde guerre oɗo sadio ni ɓe goni koye guerre ɗum noon tugnadi kadi analyste uji kewɗi pellugol yimɓe ɓe ganduɗa politicien ji walla yimɓe ɓe ganduɗa ni wona politicien ji guila école aji ha ko way noon ɗiɗo duuɓi 5 walla 6 ɓennuɗi ko hunde mawde ɗo États-Unis ɗum noon ko guila e laamu makko kanko Donald Trump ha nde woppi laamu nde ha e oɗo sadio no ganduɗen ɗum noon ko sakkiti ko yiyama sénateur uji fellaɓe toon to Minnesota fellaɓe toon to Massachusetts fellaɓe banggueji goɗɗi yiyama kadi école aji no pellite yiyama kadi kanko hoore makko Donald Trump pellugol makko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ɓeydinde fitinaji ɓeydade men ɗo e États-Unis sa yeehi côté républicain ma mbiye wonde ko kamɓe yimɓe ɓe jiiɗa républicain ko kamɓe goni waɗoɓe ɗeɗon caɗele kono sa yeehi ko ɓuuri hewde public ko haalata wiyata wonde ko kamɓe Donald Trump ene wayno rokki no fewi doole ɓeɗo e ganduɗa joguiɓe perlaji walla yiɓe perlaji walla yiɓe violence hutorade médias sociaux ji surtout ɓeydude caɗele e gondigal dañugal gongal hakkude américain ene wayno ko kamɓe FBI ɓe continue enquête oɗo sadio ne ɓene jiilo hono kanko tumaɗo kanko felli o Donald Trump noon e jagol muɗum toon hande to New York ɗum noon ko tawtirede kadi manditari nogas nayyi hitande ko caggal nde toon to New York yannono kono noon kadi ene wayno kanko hoore makko tawnoma toon to o yihini toon to stadium ɗum noon stadium o kadi ko stadium kono ene wayno ko ɓuuri teskitede makko toon kanko Donald Trump ko non seulement yimɓe ko ɓuuri hewde e wonnoɓe toon to New York ko wulludemo mais kadi en même temps ko kanko hoore makko hayɗo kanko ɗo foti no won ɗo en
en wayno ko very special mbaɗa ɗon pourtant ɗaminade hawnaki ma won kadi gonɗo e ɓeɗo yimɓe joguiɗo fetati yidde felludema tinnata hande haralaɓe ko fate kisal ɗo e États-Unis e mbi wonde ko violence nen koko jogori ɓeydade bonde tan e leydi ndi kanko Donald Trump o noddi o e surtout o jaabima ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe yimɓe mabɓe supporteur uji conservateur wiyaɓe wonde ko guerre ɓe goni wiide wonde ɗum ɗo wona hunde fonde haalede wawi wonde foof ene wayno ko hande ruttade kanko Charlie Kirk o jibina ko ñande 14 octobre hitande 1993 o jibina toon to Chicago ene wayno kadi o maayi ko ñande 10 septembre hitande 1925 kanko kadi ko no mbiɗen no wirani ko conservateur politicien américain kanko hoore makko windi gueɗe kewɗe kadi omo jogui fedde kadi kanko hoore makko nde o sosi ɗum ɓe mbiyata ɗum ko turning point e USA ɗum noon e fedde nde kadi kanko woni mawɗum kanko woni président directeur général kanko hoore makko kadi omo jotodiri no fewi e yimɓe hewɓe kan haaloɓe konguɗi ɗi waɗata ɗi ko wayno surtout kanko biyeteɗo Candace Owens Candace Owens kañum jeeya ko toon to Maryland kadi ne wayno ko kañum hoɗum ko debbo conservatrice kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kaalowo haalluji bonɗi ko fate surtout henna ko mbiyata théorie ji ɗi godani ɗum noon ko ɗum woni ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe FBI ɓen continue ƴewde holko woni sababu kanko oɗo mo fella walla hol pelluɗomo ko lon hol pelluɗomo eɓe tuumi ɗum kono ɓe goni ko ƴewde oɗo sadio en habaruji men hande toon to États-Unis ɗum noon ko ene wayni ko kanko Donald Trump laamu makko nen continue jogade walla fuɗɗima jogade caɗele seeɗa ko fate yimɓe joom kalis en ummotoɓe caggal leydi walla wonɓe caggal leydi waɗoɓe investissement ji ɗo e leydi ndi ɗum noon fof ari ko caggal nde kamɓe immigration ɓe ñani toon yontere ɓennude toon to usine mo ganduɗa taw ko Corée du Sud naaɓe liggotono toon walla kañumen jeeyi usine oɗon kadi ko pewno autoji biyeteɗi hande ɗum noon nde jane mumen nde yiyama kadi ɓeɗon yimɓe nangganoɓe toon taw ko Corée du Sud naaɓe tugnade hande habaruji gomriɗi toon to Upper News ko yimɓe haraleɓe ingénieur uji taw ko Corée du Sud nodduno ɗumen pour arde madde oɗo usine ɗum noon e nder konngol gummigol toon to Corée du Sud hono kanko président mo Corée du Sud biyeteɗo Lee Jae-myung woni mo rentini États-Unis so tawi tan États-Unis kañum ene continue wadde politique mo waɗato surtout en nanngude immigré ji walla yaltinde immigré ji leydi ndi walla hadde ɗumen visa ji taw ko haraleɓe ɓe neldata ɗum noon firti wonde ko hawnaki yimɓe waɗannoɓe investissement e États-Unis ma nattu softande arde wadde investissement ɗo e États-Unis ɗum noon ko kanko Lee Jae haali ɗum ɗo fof ene wayno ko hunde kadi teskirande e kadi ko siftinde o wi wonde ko compagnie ji kewɗi to yaaɗi toon to Corée du Sud ene jogui ene mbaɗi investissement ji déjà États-Unis tugnade hande ko yaltina en statistique e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi no kamɓe Corée du Sud ko kamɓe ɓurno wonde leydi ɓurdi hewde wadde investissement ɗo en ɗum noon leyɗele ɗe fof to ndendinama ko kamɓe goni leydi sappo e ɗiɗi ɓiiri waɗɓe kalisaji men ɗo e États-Unis ɗum noon en hiisa e nder ndeɗon hitande Corée du Sud ɓe jaltini ken wona 93 milliards de dollars ko wadde investissement ji ɗo e États-Unis ɗum ɗo fof noon firti wonde ko en ko kamɓe États-Unis oɗo sadio joni e laamu makko Donald Trump gueɗe ɗe mbaɗata ɗe ko gueɗe ɗe jaadani kadi e politique bawɗe walludemo addude ngaluɗo e leydi he to haraleɓe ko kalata e oɗo saha Corée du Sud mbi wonde ko kañumen koye ene jogui ha hande caɗele famdini holko immigration gueɗe ɗe waɗata bonnude aadaji gandanoɗi huɓoyi hakkude yimɓe jeeyaɓe leyɗele goɗɗe taw ko yimɓe kadi taw ko haraleɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko yeru mo Corée du Sud rokki so tawi kamɓe Donald Trump ɓe mbaylani ko yacci gueɗe ɗe mbaɗata ɗe ene wayno ko kamɓe Corée du Sud koɓe wayloɓe investissement ji mbaɗata ɗo e États-Unis toon to Washington State juge goto fédéral mo waɗi ñawore hande ñawore makko noon e wayno ko wiide wonde ko dartini kala yamirore nde ganduɗa département ko fate cellal kadi ko fate service humain wanno pour wiide wonde ko kala sukaɓe wonɓe ɗo e leydi he surtout tawi ko sukaɓe en jinnaɓe men ko immigré ji ngala kayitaji ngala wonde école aji cukalon ko zone nawete taw joɓata ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kene wona nogasi goho ardiɓe ko fate justice e état ji nogasi goho kañumen porte plainte wiide wonde ko kañumen jaɓani e kanko politique makko kanko Donald Trump pour wiide hadde ɓeɗo sukaɓe janggude ɗo e leydi he ko ɗum waɗi kanko oɗo ñaawo o waɗi ndeɗo ñaawore ko wawi wonde fof kanko Andrew Nixon nen wayno ko joguiɗo konngol toon to ministére toppiti ko fati cellal e ko fati service humain o haali wi wonde ko ene wayno oɗo gongu laamu kañum hoore mum jaɓani
ñawore makko kanko oɗo juge donc ɓe goni koye ƴewde hol pellital mbaɗata no fof noon ko yamirore waɗanode guila mois de juillet hono kamɓe département toppiti ko fati cellale ko fati service humaine wanno wiide wonde ko wayli kuulal gongal ɗon jamirgal kala immigré ji wonɓe ɗo e leydi he taw ngala kayitaji pour kañumen heɓde kala ko fati e balle taw ɗeɗon balle ne jeeya hen surtout wallude sukaɓe mumen nadde won école aji walla heɓde won balle won ɗeɗon balle kadi taw ko balle laamu gouvernement fédéral yoɓata ko wawi wonde fof ɗiɗon programme uji ko programme uji baɗɗanoɗi ko ɓooyi ene mballa sukaɓe wonɓe leydi hay sinno jomumen ngala kayitaji e ɗum ɗon kadi wonno koye guila e laamu makko kanko ancien président Bill Clinton ko wawi wonde fof ene fada hono kanko Donald Trump est ce que ɓe jogori wadde appel kadi ko fati ɗum ɗon kono noon e wayno ko yamirore oɗo juge kadi wi wonde koye leydi États-Unis fof kala ɗo wiyete head start ɗum woni ɗum noon cukalon tokoson ɗo puɗɗo toon nadde école aji kañumen koye min jaawi ene mbawi nadde école aji taw joɓani hen mbuɗi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international giɗoɗen ko toon to Brésil e tugnadi kadi ko APA News haali hono ancien président mo Brésil hono Jair Bolsonaro ne wayno ñawore waɗino toon hande nde kadi ñawore nde kadi ko toon to cour suprême mabɓe oɗon cour suprême kadi ne wayno ko kamɓe ñawoɓe wonɓe toon ɓe fof ɓe wi wonde ko kanko Jair Bolsonaro ɓe tawi wonde ko kanko tooñi ɗum noon ko takka pour wonde kanko hoore makko o jeeyama e peeje pour waylude laamu caggal woteji banɗo toon e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ɗum noon e wayno ko oɗo saaji ɓe peewe makko kene wona duuɓi nogas e jeeɗiɗi pour yo soke ɗum noon ndeɗo ñawore waɗi ko hande ñalawma alhamisa toon to Brésil kanko Bolsonaro noon omo continue hande yeddude wonde ko kanko hoore makko o jogonoki ɗeɗon peeje e kadi o jeeyaka kala complot baɗɗon kanko hoore makko mo waɗa appel siftinde on tan ndeɗo ñawore ko ñawore ummide toon to cour suprême mo Brésil e haysinde ɓe gandini ñawore mabɓe nde kadi ma ɓeydo addude ceerugu toon to Brésil e kadi addude kamɓe koye mabɓe hono États-Unis ɓeydade sekandeɓe ɓe kolli pellital mabɓe pour wiide wonde ko kanko Bolsonaro lawol ne faye makko ko neɗɗo hono no yimɓe Brésil naɓe foof siftinde on tan ko kanko Bolsonaro no waddanno e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi ko gardiɗo leydi Brésil oɗo saha hono kanko biyeteɗo Luis Ignacio Lula da Silva ene wayno ko tagal nde Lula gagnimo kanko Bolsonaro ene wayno ko supporteur ji makko cali victoire o janni toon to nokkuji laamu toon to Brésil donc ene wayno ko yimɓe wallanoɓe kanko Bolsonaro ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo général Barga Neto meeɗi wonde ministre toppitiɗo ko fati défense makko kañum hoore mum wonno ko vice président makko kanko Bolsonaro kañum heeɓi duuɓi nogas jeegom pour yo soke admiral Almira Garnier kañum heeɓi duuɓi nogas nayyi on e général goɗɗo biyeteɗo Augusto Heleno on heeɓi duuɓi nogas nayyi e général Paulo Sergio heeɓi duuɓi sappo e jeenayyi lieutenant colonel Morio Guiɗ ene wayno wallodiri e laamu ngu ko kañum haalti won gueɗe won donc hakka rokkama tan ko duuɓi ɗiɗi yo soke ɗum noon ko ene wayno ko ɗum woni ko yaltoon kanko gardiɗo justice toon noon wiyete Luis Roberto Barroso o abbitima ɓeɗo panel wonɓe juge ɗi e wiide makko kadi ɗum ñifde cumum bonnongo toon ngol e wiide makko kadi ko hunde jogonde teskitede e nder histoire mo Brésil habaruji men international tugnadi kadi ko yalti hono kamɓe conseil de sécurité des nations unies ɗum noon ko teskita tan e wayno ko kamɓe fof ɓe jaaɓi wonde ko Qatar ene wayno ko toñama emin jaaɓi kadi wonde ko Qatar ko leydi ndi ganduɗa ndimagu muɗum walla jeeyi leydi muɗum enen foti respecté ɗum noon e wiide mabɓe kadi oɗo attaque mo kamɓe Israël ɓe mbaɗi toon ko hunde nde ganduɗa nde fotani wonde ɗum noon tugnade hande ministre toppitiɗo ko fate affaire étrangére mo Qatar d' abord en wayno ko d' abord ɓe jeddi wonde ko États-Unis tinano oɗo attaque nde waɗata nde e wiide mabɓe kadi ene wayno ko enquête baɗaɗo oɗo saha joni ko avion ngaji Israël bombuɗi toon to Qatar ɗiɗi ɗi pandi toon to Moyen-Orient enen ko avion ngaji goɗɗi baɗɗi citerne uji walla baɗɗi kérosène ko kañum potte majji toon to weeyo dokkiɗi carburant ji pour beele mbawa waɗoyde mission ngaji mabɓe donc ɗum ɗo foof so tawi États-Unis wittinani ko fenani ɗiɗi ɓen gueɗe ɓe kaali kadi mi wi wonde ko toppitiɗo konngol toon to Maison Blanche haalini wi wonde ko kamɓe Qatar ɓe kalanama ko adi attaque o ne waɗa kono ɗum fof ko fenante ɗum noon ko yalti caggal muɗum ene wayno ko kamɓe Qatar ɓe mbi wonde ko ɓe keeɓi noddago ummade toon to Amérique minitaji sappo caggal nde déjà bomboji janni toon to hôtel ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe Hamas gonno ƴewde jabade haaldude e Israël naɓe
pour no guerre no dartorto kamɓe ministére des affaires étrangères ɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko nden ɓe keeɓi noddago ummade toon to États-Unis ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde kadi semtinde hono kanko Caroline Levitt ko haalno winde wonde ko Qatar naɓe kalnama ko addi ɗum ɗon donc e wasde mabɓe weltade kamɓe Qatar oɗo saaha joni ɓe canceli kala contrat ji ɗi joguino pour sodde avion ngaji de guerre walla matériel guerre ken abbo e milliard uji 500 ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump jogorani kadi moƴƴinde agenda makko donc ene wayno ko ɓe continue ƴewde oɗo saaha joni hol peeje goɗɗe ɓe mbaɗata pour wasde ɓe weltade ko fate ndeɗo toñangue mo kamɓe Israël ɓe mbaɗi toon to Qatar leyɗele arabe ɓe hewɗe kono teskira hen hono Arabie Saoudite kañumen koye mabɓe mbadde mabɓe jokkodiral mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde kadi ene wayno ko ɗima haalde langage bonɗo huccinde ɗum e kanko Benjamin Netanyahu gardiɗo laamu toon to Israël ne jeeya hen kadi hono kamɓe émirat arabe ne wayno ɓe mbawi kadi arde toon to Qatar ɗum ɗo fof ko hollude support mabɓe moɓe jogui kamɓe leyɗele arabe e royaume Qatar ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde ɗon toon Qatar ko kañum jogui base ɓurɗo mawnude mo Amérique jogui toon to Moyen-Orient e kadi ene wayno ko siftinde ɗon tan ko dumuɗo ɓendude hono kanko Donald Trump o yehino toon to Qatar e kadi en tiskitinoɓe ni hono kanko roi gonɗo toon to Qatar o rokkino Donald Trump ko ɓoyani ko tan avion mawɗo Boeing ken hiise ken wona 4 milliards de dollars pour wiide wonde ko kanko Donald Trump yo hutoro ɗum ko ɓe mbiyata Air Force One ɗum ɗo fof ko ene wayno ko Qatar naɓe ko jennete oɗo saaha joni donc ko Washington koko janfi ɗumen kanko Donald Trump noon e wasde mo weltade ɗum ɗon hono joɗaniɗo toon États-Unis toon to Nations Unies e kañum woru yiyante Conseil de sécurité des Nations Unies wi wonde ko en ma continue défendude Israël nguɗo jangu ngo Israël waɗi toon ko hunde nde welani ɗumen e ko hunde kadi nde mbawa jabde famde wonde ko Israël ene foti wadde ɗum ɗon ko yalte ko sakiti ko donc ko andata tan e tungnade kadi reporter Al Jazeera gonɗo toon to New York ko haali en wayno ko kamɓe Conseil de sécurité membre ji muɗum ɓe mbawi wadde konngol ngol kadi ene wayno ko haysindo ene faama wonde ko kamɓe États-Unis ɓe mbawi konnguli ɓe salade won konnguli ñaaɗi gonɗi hen ɓe kaali hen ko fate kamɓe Israël ko ɓe mbaɗi toon to Qatar ko e ɗum ɗo kadi ɓe kaali hen gueɗe kadi nde ganduɗa kamɓe Israël ɓe continue wadde oɗo saaha joni toon to Gaza City surtout force uji kene ɓuura 100 ujunere neɗɗo e dogde nokkuji ɗi jeeno nguɗo jangu kadi mbaɗngu toon to Qatar ene wayno kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko hotel ɗo ɓe bombiɓe ɗo en ko ɗon ɓe pewji gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe Hamas kadi e kutorima pour yande Israël naɓe walla yande nokkuji ɗi Israël jeeyi gondi toon to Israël ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe joye mbarama hen taw ko yimɓe jeeyaɓe groupe Hamas kono noon Hamas wi wonde ko kala ardi fedde mumen ala hen mayiɗo hen en teskira kadi wonde ko neɗɗo goto liggotonoɗo sécurité toon to oɗon hôtel taw ko Qatar najo jeeyame maɓe hono kanko joɗaniɗo e États-Unis toon to Nations Unies kewɗo wi wonde ko États-Unis jogui aada kañum huwa ɗum toujours koko defandata Israël kono ene wayno ko oɗo saaha e nguɗo jangu kamɓe Israël ɓe mbaɗi toon to Qatar ala foof kamɓe États-Unis holno ɓe mbawi défendirde Israël e ko ɓeydi hen ene wayno ko kanko joɗiɗo toon en tant que ambassadeur toon to Nations Unies mo États-Unis wiyeteɗo Dori Cheikh o yi bombardude nder leydi Qatar leydi kadi ndi ganduɗa kaka leydi jeyndi hoore muɗum e kadi ko leydi gandadi kañum hoore mum en liggo no fewi go saraji Amérique ƴewde addude jamma to wawi wonde e surtout kadi wallude beele guerre gonɗo toon Gaza hakkude Israël Hamas ene darto ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wawata wallude ɓe kamɓe Israël e wawata wallude kadi kamɓe Amérique kala peeje ɓe joguino pour jamma e aduna hen donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko reporter mo Al Jazeera ɓe habruji ɗi sakkitiɓe nandi holno Donald Trump tini ɗum kanko Donald Trump nde o tini wonde ko avion ngaji Israël nene payi toon to Qatar e wonde ko kanko Donald Trump nde o haalna ɗum nde ɗon o noddi nelaɗo makko gonɗo toon to Qatar hono biyeteɗo Steve Witkoff kañum huwa ɗum yo yamir yo haalan ko yacci hono gouvernement Qatar ngal ɗo nelande yetto taw déjà kamɓe Israël ɓe bombardi oɗo hôtel donc Qatar ko supporter mawɗo États-Unis e kadi ko balluɓe États-Unis guila e base mum e kanko Donald Trump kadi kanko hoore makko ko doganta wiide wonde mawo ƴeew addude jaam e aduna ko Qatar o hutorto pour walludemo
khabruji meɗen international ma en jokkondiri hono Mama Samba Diallo gonɗo toon to Mauritanie o rokka en ko fate weeyo. Mama Samba Diallo bisimilla. Ko noon tigi hettiyankoɓe radio Jowol Sare min calmini on min bismi on e kumpital meɗen ko fate ɓeto weeyo kam e toɓoji e nder nogase nayyi waktuji jawtuɗi ɗi toɓoji mbaɗi e yoga e nokkuji e diwanuji leydi Mauritanie ha yotima fodde wonde 150 millimétre tawi ko ni sifori to diwan hawde sharqi jigenni aynul hooli 55 millimétre ehel Sidi Mohammed 4 millimétre Qaliga ehel Baye 35 millimétre to Timbedara Hasi Idew Ali nogas jeɗiɗi millimétre Bredli nogas 5 millimétre to Basikunu Vasala 15 millimétre to Nema Hasi Hamma millimétre ji nogas to diwan Hawdul Gharbi Tuwil El Buniya millimétre ji temedere Katul 80 millimétre to Kubonni Laqliga 70 millimétre Ne'matullah Dimmu 70 millimétre to Ayun Ben Ne'man 70 millimétre Hasi Aulad Ashbish 50 millimétre to Tentan Ain Farba nogasi 5 millimétre to diwan Asaba Kankosa Ummo Audash temedere 50 millimétre Ahal Lakwairi temedere 50 millimétre Tanaha 53 millimétre to diwan Gorgol Maqama Jankara 50 millimétre Lobbudu nogas 5 millimétre Sani nogas 9 millimétre Kumbu millimétre ji nogas Wali Jantan millimétre ji sappo Tulel jeenayi to wiyete daw ko millimétre ji jeenayi Maqama jeeɗiɗi Daral Beyda tati to diwan Trarza Kermesin Alba Ahmed Din millimétre ji joyi Takmatin ɗiɗi to Wadunage Idini ko 3 millimétre Oleygat nogas e joyi Wadunage ko millimétre ji nogas to Mudardara Al Murad ko 19 millimétre Tiginti 11 millimétre to Erkiz Al Maymuna ko nogas 2 millimétre Lak Waysi ko 11 millimétre to diwan Adrar Attar Kadiwar 4 millimétre Azugi ko millimétre ji nogas Aujafta Rakka Ehel Tanaki 13 millimétre to diwan Dakhlet Nouadhibou Inal 15 millimétre Laqraydat ko millimétre jetati to diwan Enshiri Ben Shab Mon Araj Ben Shab ko 36 millimétre Tunusi 3 millimétre to diwan Agjouj ko millimétre ji ɗiɗi to diwan Gidimaka Kabu ko to wete Kelela ko 132 millimétre to wete Al Horra ko 2 millimétre Mbay Jam 69 millimétre Al Kittan 75 Mbal Darnaim 75 Bokki Modi 70 millimétre Jagili 69 millimétre Yamama Bulhaya 70 millimétre Wadnaj 70 millimétre to Wulyenje Bir Ifra 73 millimétre Saydou El Sidi 70 millimétre Kalignor ko 60 tektaka centre ko 50 tektaka Sambangum ko 50 Bennaman 50 to Bulli ko 36 Gurfaf ko 35 millimétre to Wulyenje ko 33 millimétre Bujubba 32 millimétre to Goynit ko 12 millimétre ndo Molli El Ahmed ko millimétre ji sappo Lakleybiya ko millimétre ji sappo to Wompu Busayada ko 50 millimétre El Hassan 50 millimétre Bu Girbe 50 millimétre Tabbala Nayabu ko 50 millimétre Jigi Amarno 53 millimétre Nakhela Gobi 50 millimétre to Arko 51 to Wompu ko 11 millimétre Ajar jetati El Ali Jedida ko nayi to Seyil Babi Dangrimu 97 millimétre El Salum 72 Hasi Shagar 72 millimétre Kinim Kum 72 millimétre El Samba ko 72 millimétre Khashbay 72 Tashot 72 millimétre to Nouakchott bange Rewo Darnaim ko millimétre ji ɗiɗi to Nouakchott bange Wargo Riyad ko millimétre ji ɗiɗi e feccere ko ɗiɗo ɓetowe kame toɓoji garno en e nder nogas nayi waktuji jawtuɗi ɗum noon en dokkodiri aadi kadi e sahaji paaɗi wonno ko musidɗo moɗon Mamadou Samba Diallo jaram hande on tijani nyanga joɗiniɗen to Nouakchott ɗum noon ko karallo ko fate coftal balli omo jogini ko fate coftal balli tijani nyanga bisimilla jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare joni kabruji men coftal balli
gadorɗen kabaruji men coftal ɓali koye nder leydi Mauritanie tournomaji fuutitande ujunnaji ɗe nogas joyi jaɓanten ko to wuuro Bakaw kihiɗe hannde wonno final 72 heures mo Bakaw kippu FC Bogge dow kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Thialgu taw ko loggi nayyi loggi ɗiɗi pottital ratar ñalawma janggo 8e de final tournoi district de Bogge ma fettu ñalawma janggo so woni 17h GMT kippu Ngorel ma hiwdira kippu FC Base rim dandema hitande ujunnaji ɗe nogas joyi andama pottitte demi final première demi final jogori juude ko 14 nduɗo lewru gonɗen kippu Garli Rewo ma hiwdira kippu Tufde Sy pottital ngal jogori juude ko to wuuro Garli Rewo deuxième demi final o jogori juude ko 15 nduɗo lewru gonɗen kippu Koundel Rewo ma hiwdira kippu Magam deuxième demi final o jogori juude ko to wuuro Koundel Rewo pottital cehilagal kihiɗe hanki to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC kañum heeɓi polgue yesso kippu tokomaji taw ko loggi nayyi e ndiga ko siftinde bandiraɓe Keydi FC woni koye heɓnade championnat mo leydi Mauritanie ndeɗo hitande andamo jaaɓi ha tirdi tournoi hayre mbar hitande ujunnaji ɗe nogas joyi woni final jogori juude ko ñalawma A7 so woni 17h GMT FC Espoir ma hiwdira kippu FC Salme sen gomima to leydi Mauritanie jaɓanten ko dunde Europe championnat ji ma puɗɗit ñalawma janggo caggal pottitte équipe nationale uji janggo aljumani hawre 12 lewru septembre hitande ujunnaji ɗe nogas joyi championnat mo leydi Espagne so woni 19h GMT FC Séville ma hiwdira kippu LC championnat mo leydi Allemagne Bundesliga ñalawma janggo Bayer Leverkusen 18h30 GMT ma hiwdira kippu Francfort Ligue 1 français pottital ñalawma janggo 18h45 GMT Olympique de Marseille ma hiwdira kippu Lorient gudiren kabaruji men coftal ɓalli tumnade Mandanda woni gardien équipe nationale mo leydi France holliti ñalawma hanki o acci football ko siftinde bandiraɓe Sif Mandanda yaranno ko duuɓi 40 kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio to mbawi wonde fof Tijani Ñanga jaram bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde oɗon ñalawma alhamis 11 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi no gasi joyi gasi yaalaɓe ɗum noon haaldanomon musidɗo mon Amadou en mbawino wallodirde hannde oɗo journal ɗum kanko Mama Samba Diallo rédacteur en chef radio Jowol Sare kanko Tijane Ñanga toppitiɗo ko fati coftal ɓalli joɗaniɗi ɗen toon to Nouakchott ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama